ceerno Yaya ko ayɓe halde ko arani welani halde ɗum noon ceerno Youssou acce a jarama no fewi kadi emin gandi ko gonɗen ɗo henna koye 2017 hoore hitande ga ene nder e nder France kono taw so yettoto banggue Amérique to ɓar andine kadi so Allah jaaɓi ma en garte e musidɗo men Youssou acce way kono ɓocciti ɗo ɓoggol ngol ni joni noon heddi ko tenden julaɓe ande ɓe sendan julaɓe ɓe tan kalma muñadara tan koye sukaɓe ɓe tan kalma muñadara tan koye sukaɓe ɓe miskini hayra jakka ande ɓe sendal julaɓe ɓe ɓaɓel kam julagi ande ɓe sendal julaɓe ɓe ɓoro susanguleri ande ɓe sendal julaɓe ɓe tan kalma muñadara tan koye sukaɓe julaɓe ɓetaɓe o ko puyidde yita koye ɓiɓɓe leɗɗe ɗen samba wi jula motel tuyidde yita koye leydi waalona wata mbimi jula mongol e heewi buuge hen senda julaɓe ɓe wadde nden jula daɓɓe jogno folla wala ko meeɗoɓe gaƴanata mi wima so e sam naniɗo ko watta wonade saare mi see wadde so ɓalyuni ko watte sona fiide ɗumɓe o itti hobbinde jamɓe e ɗawi ko lammata cegolol mum baaba o yermoyde geloba yele ko alkade mbimi ya sewin ya feera ya makkampane debbo bonno nguura yo haqqi ɗum noon bandiraɓe heɗotoɓe radio Kokoriko international on calminama ko ɗo tan kaɗene musidɗo men Youssou acce ɓoccitiɗo ɓoggol emin mbi on kadi bonne année bonne santé yo Allah waɗane moƴƴere waɗanen judde balɗe moƴƴuɗo battane emin gandi noon kadi ndeɗo hitande so Allah jaaɓi ma on golludo e Kokoriko international dendagal radio ji gonɗe e windere ɗe gonɗe e aduna ɗe yimɓe daraniɓe piine ɗomni ɓamtare yo Allah gunno balɗe moƴƴuɗo battane yo Allah rokku en yela meɗen inchallah taala ko ɗo tan jogoɗen haddude ha janggo so Allah jaaɓi walla ha yewte arore so Allah jaaɓi